Yeah. Boom, boom, yo sum, sum. Teddini becce no shum, shum. Ɓe ngujji, ɓe mbari, ɓe piɓi, mbi yimɓe yo feet. Holɓe cikkano jamma o niga ina weeta? Holɓe ngandano yo ngandine e njeya feeto? Enen sen feeti wonanta en kote feeto. Maada artata sama e rama jab sunaade. On juuru weltataake, poɗɗen ko yunginaade. Woni ko yurminaade, layyaade inama aade. Ɓe wiyoɓe ko julɓe ɓuri jaase hay aade. On page tournetaake, ko tagi yurnitaake. Ɓe baamumen mbara, joom galleeji men mbara. Nan jooɗi jurnitaake, pour ka ɗum haaletaake. Warɓe nana circule pour ka ɓen ñaawetaake. Ɓe nguji, ɓe mbari, ɓe piɓi, mbi yimɓe yo feet. Holɓe cikkano jamma o niga ina weeta? Holɓe ngandano yo ngandine e njeya feeto? Enen sen feeti wonanta en kote feeto. 28 novembre, minen mi feetata. Ko 28 des larmes, minen mi feetata. Ko 28 des armes, minen mi feetata. Minen mi feetata ko nden, ɓaleɓe des armes. E, wondi tan ko musée, ani so wona gooto. Ko baaba yiɗi ko, he, nowrani ɓiɗɗo. Liɗɗi punti nene, innira ko Aziz. Damara ko son kukuki, nenam ton kom jeya. Aɗa haala, a sirkorom ma wasi wonde sago. Ko waya ko no heewi, ko jala ko ko seeɗe. Min mbawa weltade, ñalawma o so arti, min mbawi tan ko rentade. Ɓernde hanka sartima, mbawa yeccitade, so baba manque galle. Est-ce que ɗum ne jari? Mbara neɗɗo nguura, est-ce que ɗum ne wona? Ya fof ko sicci nguura. Hunde fof ne yeccite, a hetto ɗum ɗo. Wonno nat ko yiɗi ko, ko ñam ne feewi. Min ko weltinat kam, wona ko weltirma ko. Nene babe galle, hay goto wasa mankude. Oto haalama yidde ma, no wayi mankude. Ɓe nguji, ɓe mbari, ɓe piɓi, mbi yimɓe yo feet. Holɓe cikkano jamma o niga ina weeta? Holɓe ngandano yo ngandine e njeya feeto? Enen sen feeti wonanta en kote feeto. 28 novembre, minen mi feetata. 28 des larmes, minen mi feetata. 28 des armes, minen mi feetata. Minen mi feetata ko nden, ɓaleɓe des armes. Wona fetede dimbe, walla bogge, ma jildi histoire o, Aziz Hayso. C'est Maïmouna Alpha Sy, veuve de Babaydi Alassane Kol, contrôleur des douanes. C'est le collectif des veuves qui s'est réuni aujourd'hui ici, à l'occasion du 28 novembre, comme on a l'habitude de le faire chaque année. Donc, ce soir, on est le 27, la veille du 28, on a l'habitude de nous réunir pour lire le Coran. Et demain, le 28, il y aura, Inch'Allah, une marche qui commencera au carrefour de Nouakchott jusqu'à la tribune, là où se passe la cérémonie. On a l'habitude de suivre le président là où il va, et cette année, c'est à Nouakchott. Donc, pour ce qui est du dossier de ces fils du pays qui ont été tués entre 86 et 91, le dossier est toujours le même. Il n'y a pas eu d'avancement. Malgré tout, tous les présidents qui sont passés n'ont pas voulu étudier le dossier. Et Ghazouani aussi fait la même chose. Ah, pour vous faire connaître, on a déposé deux lettres d'audience à la présidence et jusqu'à là, il ne nous a pas répondu. Donc, le dossier est toujours là. Pour eux, le passif humanitaire est clos, mais pour nous, il n'a même pas encore commencé. Tant qu'il n'y a pas eu la vérité et la justice. Les criminels qui sont là à Nouakchott, ils se pavanent, ils sont rehaussés à de hauts grades, ils ne sont pas du tout effrayés. Il y a la loi d'amnistie qui a été votée en 1993 qui nous barre la route pour déposer une plainte au niveau de la Mauritanie. Mais il faudra savoir que pour nous, cette loi n'a aucune utilité, elle n'a aucune signification. On veut la vérité, on veut la justice, que les criminels soient jugés. Et on veut savoir aussi où sont enterrés nos morts. Parce que jusqu'à là où je vous parle, on ne sait pas où ils sont encore. Pour au moins nous recueillir sur leur tombe. Donc, le dossier est toujours le même, ça n'a pas bougé. Donc, on exige, nous, c'est une exigence qu'on fait. Il faut que ce dossier soit réouvert et qu'on fasse ce qui doit se faire, c'est-à-dire qu'on connaisse la vérité et la justice. Je vous remercie, c'est tout ce qu'on veut. Jam sunaade, on juuru weltataake, goɗɗen ko yungi. Collectif Veuves et les Orphelins, ñu ngi leen di woo le 28 novembre. Xam ngeen le 28 novembre, 2 jours fête. 28 novembre jour deuil la. Waaw, loolu moo tax ñu bëgg jug def marche. Marche bi nag fee lañ koy defee ci Carrefour Madrid à 9 heures départ bi. E ko eeraango njiɗɗen huccinde ɗo e ɓesngu Mauritanie e kuuɓal, 28 novembre hikka njiɗɗen waɗde ko Carrefour Madrid. Heure o noon ko 9 heures. Eɗen nodda denndaangal ɓesngu Mauritanie, capaaro heen, pullo heen, sarkulle heen, bambaranke heen, jolfo heen, Carrefour Madrid. Eɗen kawra ɗoon avant 9 heures, eɗen mbaɗa départ 9 heures so Allahu Laamɗo jaɓi. هذا الأرامل اللي فقدوا جوازهم واليتامى اللي فقدوا أبواتهم في الأحداث اللي خلقوا من 86 لين 91. يدعو الموريتانيات كاملين والموريتانيين إنهم يجوا بكثرة يشاركوا معاهم في مسيرتهم اللي يعدلون 28 نوفمبر 2020 الساعة 9 شور كارفور مدريد. Le 28 novembre, journée de deuil national, le collectif des orphelins des victimes civiles et militaires et le collectif des veuves vous convient à une marche le samedi 28 novembre à 9 heures au Carrefour Madrid. Aɗa kendi mi yimɓe dinta nanta na anga jamane ke noxonga gangu ke katta 28 novembre inchallah. O watu baye lemmu nga yere hurjantu nga yere igada gangu ke be dabari a katta marche ñani terende 28 novembre nga aga jappene Carrefour Madrid inchallah. O do xa sugiri xana ñimi ke gangu ti jam do xeeri kam inchallah 28 novembre. Heure keɓe gani 9 heures inchallah. Maɗa arta kasa ma e rama jab sunade on jour weltetake goɗɗen ko yungina. Contre les Noirs, surtout les éléments Peul, ont choisi 28, comme 28 novembre, 28 personnes, 28 officiers, sous-officiers et soldats mauritaniens de l'ethnie Peul mauritanienne et qui l'ont pendu en guise de sacrifice. 28 personnes. 28 personnes pendues le même jour en guise de sacrifice pour la fête de l'indépendance de la Mauritanie le 28 novembre 1990. Mais ce que vous dites là est grave, hein. C'est ce qui a existé. Et personne. Yeah. Boom, boom, yo sum, sum. Teddine beccone shum, shum. Ɓe gujji, ɓe mbari, ɓe piɓi, mbi yimɓe yo feet. Holɓe cikkano jamma o niga ina weeta. Holɓe gandano yo gandine e jeeya feeto. Enen sen feeti wonanta en kote feeto. Maɗa arta kasa ma e rama jab sunade. On jour weltetake, goɗɗen ko yunginade. Woni ko yurminade, layyade inama aade. Ɓe wiyoɓe ko julɓe ɓuri jase hay aade. On page tournetake, ko tagi yurnitake. Ɓe bamumen mbara, joom galleji men mbara. Nan jooɗi jurnitake, pour ka ɗum haaletake. Worɓe nana circule pour ka ɓen ñawetake. Ɓe guji, ɓe mbari, ɓe piɓi, mbi yimɓe yo feet. Holɓe cikkano jamma o niga ina weeta. Holɓe gandano yo gandine e jeeya feeto. Enen sen feeti wonanta en kote feeto. 28 novembre, minen mi feetata. Ko 28 des larmes, minen mi feetata. Ko 28 des armes, minen mi feetata. Minen mi feetata ko nden, ɓaleɓe des armes. E wondi tan ko musée, ani so wona goto. Ko baba yiɗi ko he, nowrani ɓiɗɗo. Liɗɗi punti nene, innira ko Aziz. Damara ko son fukkuki, nanama ton kom jeeya. Aɗa haala, a sirkorom ma wasu wonde sago. Ko waya ko no heewi, ko jala ko ko seeɗe. Min mbawa weltade, ñalawma o so arti, min mbawi tan ko rentade. Ɓernde hanka sartima, mbawa yejjitede, so baba manque galle. Est-ce que ɗum ne jari? Mbara neɗɗo nguura. Est-ce que ɗum no wona? Ya fof ko sicci nguura. Hunde fof ne yejjite, a heddu ɗum ɗo. Wonna nar ko yiɗi ko, toñam ne feewi. Min ko weltinat kam, wona ko weltirma ko. Nene babe galle, hay goto wasa mankude. Oto haalnama yidde ma, no wayi mankude. Ɓe guji, ɓe mbari, ɓe piɓi, mbi yimɓe yo feet. Holɓe cikkano jamma o niga ina weeta. Holɓe gandano yo gandine e jeeya feeto. Enen sen feeti wonanta en kote feeto. 28 novembre, minen mi feetata. Ko 28 des larmes, minen mi feetata. Ko 28 des armes, minen mi feetata. Minen mi feetata ko nden, ɓaleɓe des armes. Wona fetede dimbe, walla bogge, ma jinti histoire o. Aziz hay so waɗi goudron ngaji kanŋe, weltinta noir o, weltinata noir o, ko justice waɗe, les tortionnaires jagge, mbaɗe e liste noir o. Aziz so ari dimbe, juuli mayɓe men, ɗum ko hypocrisie, les veuves sont là, les orphelins ont grandi, janggi histoire o. 28 novembre, natti wonde fête, il 87 pour les noirs Mauritanie. Mauritaniens, j'appelle tous mes frères de rester unis. Yaware nde yoni, ko ɗo wote ko gumɗo, wona puttinde gite, eɓe mbaɗa eɗen laara, eɗen puttini gite, pour jeeyen ndimaagu men, à cause de laara, ɓaleejo original, fetata 28 novembre. Ɓe nguji, ɓe mbari, ɓe piɓi, mbi yimɓe yo feet. Holɓe cikkano jamma o nigi ina weeta. Holɓe gandano yo gandine e jeeya feeto. Enen sin feeti wonanta en kode feeto. 28 novembre, minen mi feetata. Ko 28 des larmes, minen mi feetata. Ko 28 des armes, minen mi feetata. Minen mi feetata ko nden, ɓaleɓe des armes. Europe, man. Hay goto to feet on jour, man, so ari. On ko ñalawma sunaare, wona ñalawma weltaare. Ɓaleejo original feetata 28 novembre. Laam Toro Posi wi mon nige.